E ɓeen konunkooɓe 11 fawaaɓe yagginande no tawa général konu leydi biyeteeɗo Abbas Dembélé, neɗɗo teddinaaɗo e nder konu Mali ngu. Général Dembélé yaltinaama e ngun konu sabu anngal makko teddinde sariya e jaɓugol tuggi ñande décret on siifa, décret yaltinaaɗo e talaata e jaaynde lawɗunde. Ko noon kadi ngal kuulal ƴetta e dow gollidiiɗo makko hono général Nema Sagara e officier ɓe njeetato woɓɓe, tawina heen jeego ko lieutenant colonel e capitaine ɓe ɗiɗo. Officier toppitiiɗo humpito France toɗɗaaɗo e ambassade France to Bamako kadi nanngaama ñande 15 lewru jeetaɓuru nde hitaande ɗo. Laamu ngun na tuumi mo taweede e pewjugol e dadiiɓe Mali. On sahaa Paris ñiŋi tuume ɗe ngalaa daliilu e noddi yo accite ko ɓuri yaawude. Ɗe nanngule ɓuri waɗeede ko e nder garde genndiire woni catal konu Mali e wiyde woɗɓe tammbiiɓe kisal e ɓadiiɓe ɓe yaltinaaɓe e konu ngu. Garde genndiire ko catal ummiingal e jaagorɗo tammbiiɗo ndeenka woni général Sadio Camara, jogiiɗe darnde fayodinde e konunkooɓe laamiiɓe ɓe.